Assalamu alaikum wa rahmatullah min cielo bandirabe teddubi yabobe television Al-Mourabitoun min gari atande mon Kumpital dem gal pular taw gardini di ko ni sifori hono jagorle di Mauritanie kaltnal faté gede tiagal leedo yindirdo e lapol pelele dele Afrique arbe sunnade faté woteji di be jewti hen pejo ko faté to bangé campagne odo saha tagal jonti didi ko faté campagne électorale o den saha e natini nyalawmaaji dajjere o do nyalawma ne hada wadde campagne der he jimbe dawri anko be ne nyaaga de doftoto kule de parti ji jagom do bangi lundo kabri o do saha tafde gomu tay ngundon gomu no waawa rewndade sumgoji badoji de nyande asset sappo tati a lewru me der leydi Mauritanie ayo bismillah won bandirabe seylabe musibe teddube yebobe television Al-Mourabitoun paccirali Kumpital e demgal pular jagordo leydi Mauritanie kal non faate gede ciagal leydi e ballondire e Mauritaniabe wonbe ciagal leydi Mohamed Salawul Marzoug o yindiri do yenetu golordu makko do nuakchote ardibe lapol towgol taw ko pelle ngotagu leydi Afrique arbe sunnaaje ko faate sumgoji jogoddo wadde do e der leydi ndi odo aset e nder he ardi dum ko om ganda kal non faate gede ambassade mo biata Khalid Sambari ko kal non faate gede Afrique e gede ko faati to bangi denka e kisale deire e nder jindiral mabbe be mbawi yewtude won tobbe gabbi kal kone beyde jotondiral e kutundiral hakkunde leydi Mauritanie e fedde ngotagu leydi Afrique e oda hen fannu ko non kadi peje kala ko ene jellita dum e darnde lappul mabbe gol wawde kadi yurnade to bangi sungoji jogoddo wadde do yenne altine e nyande asset sappo tati a lewru no gonden du dum nan ko nyande asset nde ko faate sumgoji conseil régional en sumgoji députéji e kun sumgoji be ganda ko witebe mairieji do e der leydi men Mauritanie mum hono candidat parti tawasul to bangi liste witebe conseil régional to diwan hodo sharqi kanko no way hulirtane odo hen saha ko faati to bangi kanko bitedo Abdullahi Wul Sadat o way holido do saamu nodda kala ko faati e laamu leydi Mauritanie jaabe laamu ngu e gollonobe dum fof ne baawata rentade ko faati sumgoji di be ngitte hen juude mabbe ha laaba be mbaasa wujjude yimbe be mbaasa nanude juude mabbe kala ko faati sumgoji e der jokkundiral makko e jandiyan koobe to jodorde parti o to wuro neema kanko gardi ko faati campagne parti tawasul to wuro neema docteur Abdullahi Wul Hadimin o waawi rentindo do sa kala ko faati be ganda ko wujjoobe walla falsifiyobe ko faate sumgoji wote yimbebe e pellital men no wiro do sa kambe dum jabetaaki te parti tawasul nena heblani dum to bangi kabirde e darnde rende kala ko faate woteji mudum e darnde do hen hitande do sumgoji kanko docteur Wul Hadimin o beydeno do sa ko namdade fedde witende seninde nde wawata dartade kala ko faate be ganda ko yidbe wujjude walla bonnude kala ko abdir bangi carte yimbebe walla hulbinobe yimbe ha ngoppata ponno wotande ngotana wobbe do e nder leydi men Mauritanie no mbirne gardinde Kumpital hono ko witte campagne électorale ko gasi hanki jamma gila nyande aljumande sanga pecce jamma minuit ko witte campagne jonti didde gasi ha laabi dum do nodo saadi do waktuji no gasi nay ko waktuji dejjere e dejjere ko faate campagne hay goto yamira ko yo wad dum e nder he non en wayno be kolliri kono wona million e kono abbo e temedde jeetati ujunere neddo mbay winditaade e doggi wotobe be do fof ina nodda nyande asset nde yaade cuubo yo mobe cinci mobe jidi jodonobe to bangi mairieji conseil régional e assemblée nationale e der he non fodde joltu didi jawti ko faate campagne tayon don campagne burno abitade ko e bebe ganda ko dawri ankobe imoribe e partiji no gasi joy tawtradi sumgoji hikka wawde noddude bandirabe Mauritaniabe wotobe e holdu men programme men so tay woni be laamim ko jidi wadde benne kadi ne jewata mo jidi hen bo koli hen mbawa halfin dum wotan dum den wota jogol wadde ko odo asset sappo tati a lewru me e nder on sifa fedde towde leydi men Mauritanie topti ko faate bayin gol ko wayno publicité ji e ko nandi hen on don autorité topti ko faate publicité ji nder leydi men Mauritanie be mbawi noddude nangal dawri ankobe politique leydi men Mauritanie kanu men fof de doftoto no hanirata ni ko faate kule tajade dum noy be dofto kala ko faate ko wite ko silence électoral badaado hande tugude min wi hanki yamiraaka hay goto yo wad campagne walla yo noddu yimbe e der o do hen sifata bangi woteji hono o don autorité to faate
de régulation to bangi publicité ji be noddi odo saha be ndoki yontere dennangal be ganda ko joginobe ko wayno basuji wala ko wayno fotoji nate e barakeji fof yo ngittu men ha laba odo hen sa fayatan ko wote ko heddi ko campagne gasi dum do non goten fof yo wad ko foti wadde haa dum ko wana dum ko be noddi yo dawriyan ko be e gedde fof yo dento kadi wadde campagne e sanga wote wondarade dame tun biroji to wote te eno da yimbe yo ngota no wala yo ngota no yontidi badade famindi yimbe be yoni goto fof hankadi taji jaggi fimde holmo jogoro wotande nyande aset de yimbe ngoppa bada wotedi e hakilaji men so tay ko conseil régional bo Nouakchott kambene be mbadi do kiw tikengu bura bitadi ko walidde to bangi ndiyam njaretedam woni leede do hen Nouakchott dum ko legal toujours nin to yenne dum non be puddima ton golle walide bandiraabe hotbe ton to Nouakchott bangi rewo mbela waawa hebde ndiyam a njaretedam bandiraabe hotbe ton be ina goyto ko faate domka tidal to bangi sodde ndiyam tawno robinat di jattaaki ton no hanirata ni dum je sababu non conseil régional bo Nouakchott fuddima gilnyande alkhamis nde ko faate pewnugol ton wadde bari wadde boggi ndiyam ko wayno ko biya tiyoji ko tawno fooda ndiyam ha yetto den don leede bandiraabe baawa yarde hen no hanirta ni e dido hen nokkuji di ganda ko cerindi puddugol golle de ari ko saamu ganda ndedo fedde ne jogi darne mawnde ko faate ko fodanno bandiraabe mauritaninaabe wawde addude ndiyam jaratedam ha ton dum non kanko gardi ndedo don fedde 28 Abdel Malik way holirde annimo be jogi kala ko faati do fannu yarnude wuro Nouakchott tenti tonto legal tujunin parti tawasul kambe ne kadi be kolliritane o do hen saha hono gardi do faati campagne mabbe e parti tawasul o bitedo gardi do parti tawasul e hore mudum bitedo Amadi Wul Said Al Mukhtar o nyingi odo sago faate gonka bandiraabe hotbe tonto wuro Zuerat dum non ko lamorgo Tiris Zemur o holliray sino ni ko gonga on do nokku andira ko pewnugol jamde kangi e gere kewde ba non hadata dum battinaane ngurdam bandiraabe hotbe tonbe bandiraabe hotbe tonbe en goyto en gone chadele kewde no fewi tede do chadele no ponno lamu ngu daro hen wawdum safrude dum non tonto lamorgo diwan Tiris Zemur kanko gardi parti tawasul o way holliro do sa wonde ne podoje battede de stay woni dum danyama no hanirni dedo calel ma baw reglete dum non foti sey woni ben gotni be kambe be kebi jappere de wawda dadu nokku mabbe eto safrudo calel ko faati ndiyam kami courant tonto wuro Zuerat ko wana dum mo ganda ko gardido ko faati listuji parti tawasul ha joni on ton hen bangi ko mbiyat liste national ko bitedo Ahmed Mbala o way hollitan o do saha peje kewde badama tay don don hen keje peje buri abitade ko diwan Tirisemur o wallidi dum en de tawno ton andira ko kangi andira ko kaaje andira ko gede kewde gode de ganda ina poti wallude ngurdam bandirabe kankul mbala holliro do hen sa wonde ne darnaaji kala ko faati e bandirabe wonbe ton be hakkeji men e soxlaaji men yewde safru dum sallahu lamdo jabi don dan tugude tobe cuba e gardigu parti o kono wana partiji jeegom politique e der leedi meden Mauritanie taw koto sengo lundo kambe ne kadi be mbaayi hollirde tan yo do henne sahade be kabri wonde ne mabbe taf gomu be ngudo gomu ngube tafata wonata darnde mum ko rewindade kala faate woteji bado jodo aset sapo tati lewrume ngondon gomu ha habri wonde mabbe mbaaw rewinade go sumgoji dino hanirata ni kalto de mbaayi wadde e kabruji jowtidi hen mbele ha dum bura wawde rewde lawol no fi e ndar hebe kolitan o do ngal do nangondiral en hen ko wayno partiji tawasul ko wayno tegetul ko wayno partiji goddi e di ganda e ko non kadi ko wayno coalition ngaji goddi e ko nan dum do fof ko jewde mbele ko faati to bangge sungoji di en baawa rewde lawol no hanirni taw kambe kadi e be ndaro e be ndena dum no fottirini yenne ngasniren Kumpital demgal pular ko faate kawgel ngel happa wadato happa woni fede tawndo hufnde kala ko faate jaayndeji leedi men Mauritanie be jogi ballal ballal ngal be barata ko faate jaayndeji keridi walide joomu men hitande fofe be wada kawgel taw ko jaayndanki burdo ngelitaade batti ligge e mudum to batti jaayndi yan kagal dum non den don golle hikka hitande junade 23 ngel kawgel jofido en hikka ngol do wadi laabi tati
e der he non be kolliri o do piri halfina be faate rende hono ballal ngal be ballirata jaandeji laamu e jaandeji keri leedi men Mauritanie wonde de do hitande be mbaawi rokkirde yimbe sappo e ko fawi hebbe jeenaaje e ngel do kawgel bandu ngel do yenne e Nouakchott e der hebe kolliri tan kambe hebbe dum be ko demde ko wayno demgal arab demgal pular soninke e wolof ko non kadi demgal farais ne hen wonno kono tan watbe demgal farais be kebani tobbe de ponno hebde de dum je sababu dum don yowama e odo hen saabe gitti dum e kawgel gel ko non kadi won yimbe kadi ganda kebani tobbe kono mbaawa rokkudum hen hebde jenaari e gel do hen kawgel hebbe be non ndu wonama yo njogoro jam ko rodi bandiraabe sila musibite dum do mi jom Kumpital lemgal pular hade men sirtude garten e titode jagorgal gere cagal leydi Mauritanie yindiri do e lappol taw ko pelle ngota gule de l'Afrique e der hebe jawtata ko yewti e sungoji garoji bi cagal jonte didi campagne électorale der leydi men Mauritanie hankadi ne dum jofi en natani dejere deere heddi tan ko wote nyande aset nde dum non dawri an ko be nyaagama nde keddoto e kule partiji jeegom dawrugol to sengo a lundo kambe ne kawi kollibe tafido yenne gom tay ngir gom no wawa re ndari kala faati sungoji bado di conseil régional municipal e député eyo gassala ter bandiraabe selabe musibe teddubi yebobe television Al-Mourabitoun do mi jogon Kumpital lemgal pular mi jetti mon kaadi jettore jetti musibe Suleiman to réalisation assalamu alaykum wa rahmatullah